Asli la miguel. Koto. Namo yas. Boy, kon boy. Wole ni mahami ronki. Ajabal. Ajabal. Ayena hore ma. Ande se yewu gali haya asirti daba ton. Ayi gilme ittimo fuuta ko jombaɗo itta fuuta o ari ɗo ko wonno lebbi marli ciiɗi goɗɗo alamo e famude ko ɓornoto kon ñande yaltugol noddugol téléphone ji hay hande ko kanko e suka nanguina ɗo mbuuɗi koto andin ɗo yeyta ko pitigini fop ko kanko laaɓi ɗi ko kanko woni yoɓande on suka ko wonɗo fami ko ibamu jugol mbuuɗi joni ni adda non suka ko joni min nangiɗi ɓe ɗo kono hande si hewti galle ani koto amon sirti mi wonta ari ko galle mi wolanima ha mi ronki andananalya kono joni na ayi wallama ɗum kay mi ala solution mi ala solution joni kay mom probléme on fo joni ko koto wan jogi na min de fami am hakkunde ma Allah ala ko manka ma ko suudu cunci koto no junni dem mbuudi koto no junni dem himo kaccintinde dem himo hirtinde himo so'inde ala ko ala mo waɗande taw ko ɗum ɗo watta yaltugol e jokkugol worɓe janaɓe ɓen ko yaasi hara kadi ko an yo anta ɓen kadi luwasi hakkunde ma e Allah fusi ala hakkunde mon ko tanki men tawɗi yo ala fiyala ko kanko e gore jam wonɗo yaade joni gore jam noddilanginene mi armi jeeje mo ko ɗum addilan ɗo ɗum ɗon ko ɗon koko galle régulte bilgi ko tan on walla ɗummo kono joni ari hen ko galle ɗum ɗon e réglé ko galle ɗon Allo? Mersansi. Min no la dina ni waro. Fi ala wada ngatara mo so ber jono no di taxi mo na budemo. Ona be mo joni. No lati. Mi sere mo dinga wef mo. Ba jandu o yiro to mabbe du. Sella jadi hande. Lawba. Ano nga ko. Apa feja ya on tidak bar ko wala ka dan ko wata tidak pahala ma itu bali semua yang senang ini pala tadi bangun dari mau tahu dan dari kaya sto on banget biar aman te sofa jom fokiti wajah tama futan itu bali mau tenang on be no ahol la mi ngataka nyame te mangil ma ida holi itu sa mau ya woni da apa itu mau do mera problem ino bala di wana bora hel no meddi itu sa ko mau balis mau ya don ko fotena tido wi be ati dambali so idala nalando kon ardi kon anda ko di alis jama ko no bilani za anda ko di andi ko wadi ko alis ma ko ya si tiru Balis ma ko yo hewto yo me balis ma ko hewto ya ka hewto ya yo bi no pasi ngam pati mi seni no so jo pasi ne tan si jonni de pasi ko to angari do mo do ya falo mo rek mi wawata wala ya ma ko wadi ni do balis ma ko ngoron do ya tan mi ko mi wawi aku sim no na te sim dawdi mo do ko le wata ma do Temi ni leti Salimot arani hajin min la yare school jun. Halimatu kiwo. Nae. Kaka da ja. Anani ko minani oya.
marli oji o ka quartier do woy mo nangida e buuba ye nini ko buuba goto nini ko dum wona wowlede do jiwo nini ka makiti kala ka yahuda ko dum be woni wolde ha kan nyalla fi de minani wobbe no wowla dum kono woniri ye awdo hersini en ko dum be wolata enen fulbe be wo pullo futa a hiyata hino keros sina tuma on tigi jomba e bide ko gonga mimi ngaldi ye na dum num foppanga kelaki acca jombe daranga ukko goloki e fijudar modi dum do non la sine hore ma hesina mobe ma nini mo hersi hayo yawtata nini mi anda hay simo nyaamude ka woni do hakke man hersa ye nini quartier o kala ko yowda do haka maki fopno wolde no dando en hersa no hersi ni kala ko sutino da ko dum mi hiido yaade ko school awa jaram en sa arti nan man jaram jantu onda jantu ko mami fokkutuno ni kori ko janto buuba no ko maton no buuba ala buuba mon dabbutude ko ndu wadi buuba kala ko min fotti wo mi jippina hore makko non kori ko jam kundañ Allah kori ko jam buuba ala ko wada sina jokkugol bengu koto am min bengu koto am har mi boyi nande soyo yongoy kono ko hanki labani lan hanki min kam nani ko hanki en nangida hari no mi andali ko bengu koto mago e mbari buuba no wa jokkude bengu koto hakkunde me Allah mbari oy mi andali boy mbari mi sa ni ko mondo ko kanko mo dabbutude ko billahi ko mbari jam mo dabbutude mi ngi buuba kala ko men fotti o hudo fotata do anda on to woni ka mi anda on to woni ka jarama boy sa himo rek walla mi ngam do mi hidude be do on hidude onon dido men do simen hidi ko police men serrata jarama hey no mi ngaldi o barinja ay mi waji ko mo hamironki o jabanali la jonno hino ko yaari wo ko inde makko wona wolede o hetta ko monno malande ko jotto miiji to wata ko monno malande konko gonga